jarama wotuɗo jeeyi enen coodiɗi en jeeydi kadi gandal kala ko jangguete hande nana e portable hadema bonnude temps ma e darde musique aji walla goɗɗum wattu hakkille ma ko ɓeydata ma saabu eɗen gandi ko ɓeydani fof hande nen téléphone aji kamɓe noon ko Allah hokkiɓe yoɓe ballu en enen kadi ballen koye men jangde kadi hay wotere bonani ko an bonnata hen hoore ma ɗum noon daron ɗo jeehi ko wayno yummiraɓe walla sawru ɗum ɗo kamɓe ɗe sikke nande sawru walla ko sawru nandata nduɗo sawru joni so tawi koye alkule men hani le yeeso waɗi daɓɓel mi waɗi toɓɓere koni ɗi ɗum ɗo holko nandata e gueɗe men e pewneten lacciri lahal walla horde ɗum noon somi addimo ɗo mi waɗa mo wi somi wima ko ayni ko gaynako jogoto kono wiyete mi jiida mi tellina bangam wo jungo ko woni ñaama en dañi hollum ɗum ɗon holko nandata ko gollirten mbiɗen nde ko hollum ko pewnirɗen horde nde kono jooɗino ɗo horde nde kono murlaya nde suwa wawtede ɗum noon en dañi hollum e alkule men kono watta o e mbeɗa jogui sawru mi jiida bangam ko dañɗen joni somi watti ɗo horde nde noon horde murlere nde ko woni alkule men holko heddi komi addani joni ɗum ɗo ko nandata so tawi koko daareten aya o walla mbiyen asaman ko nandata lewru joni somi waɗini lewru ndu attention mbeɗa jogui sawru dariɗo kono somi oñidu noon mi waɗa ndu ni mi dañi hollum ko heddi holko heddi arani walla timmi ɗum noon mi waɗa ɗo sawru dariɗo sawru leliɗo sawru oñiriɗo banggue nano sawru oñiriɗo banggue ñaama lewru yarundu banggue nano e lewru yarundu banggue ñaama horde nde suwa wawtede e horde wawta alkule men fof nani ɗum ko mo ganduɗa meeɗa janggude miija kadi ene jogori wawde windude son kawri hono mum ko ni jangguirtoto ɗum ene yo jara noon addude horde duɗa nde wawtande nde gaddon nde wawtade gaddon sawru gaynako fof yaltata ko ɗo on paami machallah